Saare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrika ta kosan yoni to dara halaybe to sinchan sinchu danbe to tienela sa kobe to beeli chowi to marda jeri to marda walo to jomanda jeri to jomanda walo ko on ta kosan dula ha ender galle cerno mamoudou wadudo cité asekna yombol ha to galle cerno madani talla to dakari ko tari dum kala ene jiay ngabdindi kabruji men to lidi malima en kale janguji didi pelle cebetide mbadi e ndaraliidi he hen jangu woto be tuufino ko faama woni force armée malienne to wite jafarabe yon jangudi labu ngu be banno dum ko ya lafaaji bulaaji be kasbe bulabe hinde ministre tawtebe to agela hoto am to leedi Mauritanie direction de la protection des consommateurs et de la lutte contre la fraude be kolori tigi nyalawbe ndudo be kolori bila hit lewru mayne ndu wonde fodde temedere chapande nay ton marchandise suji cuuriɗi yappu men gasi ɗiɓe kepti e juuɗe commerçant ji ɓe duppi e ndera leydi hen to leydi Sénégal e ndera mitinga bannoɗo to Kaolack goto e mawɓe benna bokko yakar holliri tigui qu'il pleut qu'il neige Macky Sall hooreji leydi ndi ko kañumɓe gembata e sungoji paadi wonande kay ko fati e troisiéme mandat to leydi Burkina Faso ko janggo pelle cebbitiɗe mbaɗi toon ko mbaɗi toon ko famdi kala yimɓe jeego mo mbasi hen pitali men to leydi Niger ko aljuma hanki o Mohamed Bazoum laati hoore ejo e oɗo leydi ndi e oɗo saaha joni to leydi Cameroun ma en kaale jaltugol aduna gonnoɗo mawɗo diine Issayankoɓe wuuro Douala biyetenoɗo Christian Toumi to leydi Taïwanda ma en kaale accident train banno toon ñalawma hanki o ko famdi kala fodde capanɗe joyi neɗɗo wasi hen fittade mum temedere capanɗe jeeɗiɗi wodɓe mbarmi hen bisimilla mone kekki hotodire hotodirte joni joni jañoɗen Cheikh Djibisi gallal asrari kumpitido ƴewgal bettudo ledde ha hebi hen ko laabi Cheikh Djibisi dandino Daniel kare balayal jam ledde jom bindol ha tentinon on jogiɗo caɗele ɓesgo walla caɗele gorago walla humre walla ni jiɗɗolon ngal ko fate dañol Cheikh Djibisi en jogi ledde aɗa cafa sappo e jeenayi rafi won hen kadi ene safa ha sappo e tati rafi Cheikh Djibisi ko laaɓaɗo lisihar so tawi a noddimo so tawi ko whatsapp walla appel normal sa ɗacci indema indinenema kame adresse ma kala ma heɓen ko laaɓi Cheikh Djibisi tawete koto Mauritanie laamorgo leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott legal bettengal aneter koɗon tawete Cheikh Djibisi laaɓɗo reedu ballowo so wona noon on jogiiɗi rafiji ɗiɗi rafi hoore walla ni jawowo ko wiyete barogal sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 4722 80 84 00222 4722 80 84 so tawi noon ko leydi Mali ha tonta ñooro base makko ne toon woni toon ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 90 22 94 71 mbatten dando fade ceerno Djibisi Docteur Djibisi safiyanke wittiyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saha mo gondeno Docteur Djibisi ene jogi bela mawɗo habrude dendangal bandiraɓe Mauritaniaɓe kala oɗo henna ñalawma hande omo tawe to cuuɗi meɗen makama Yo,
toccuɗi meɗen magama taw koye galle Abdoul Diakaria woni ɗon jati makko biyeɗo Moussa Coumba waɗɗani jeere mawde nde magama naɓe on dañi koɗo tedduɗo docteur Djibisso safri yengtengama ñabbuji baɗi notti sibron nonne kadi prosta e morir ha fatema erni diabet kononne kadi gondoro e asma no juddumingo koyɗe musoje koye musoje keccoje musoje gondoɗo e rewam ɗeɗo gueɗe kala docteur Djibisso ene humpiti docteur Djibisso ne safra on joguiɗo caɗele gorago kononne kadi joguiɗo caɗele ɓesgo ɗum ɗo kala docteur Djibisso ene noddi sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00221 77 244 92 81 numéro makko whatsapp ene yaaha walla mbaɗa 00221 77 924 16 81 walla mbaɗa 00221 77 972 56 17 ɗiɗo numéroji kala ne jaaha hakkunde Wourossogui Dakar ha fayanma tonto makama docteur Djibisso ene jogui beelema wiide almumum kala oɗo saaha o usti kala piriji ɗi wurottiranno gam barke lewru korka docteur Djibisso ne wiya ena bandiraɓe Ramadan Moubarak kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musibɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira tati lewru si lewru nayyi biiru hitande 2020 eno gasi goho kabaruji men e demgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mona haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba on ñagama yafuy noon e kirgol kabaruji ɗi ñalawma hande ono wona e sago meɗen ko tigui kan nangunoɓe no fewi kabaruji men e demgal pular hono no mbiru nden e gardidi kabaruji ɗi koto leydi Mali pudorten e nder leydi Mali noon ɓe keeɓi janguji ɗiɗi ande aljuma hanki o ɓe keeɓi janguji ɗiɗi baɗɗi e nder leydi hen hen jangu gotu noon toɓɓuno ko daadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni forces armées maliennes e nder hakkude leydi ndi to wiyete jafaraɓe jangu keddigu ngu ɓe jofino ko lafaji mbulaji woni MINUSMA woni mission des nations unies ministre fedde mission des nations unies nder leydi Mali woni MINUSMA lafaji mbulaji tawatedi e nder leydi he nguna jangu noon waɗi tigui koto seɓɓete rewo leydi ndi to nokku to wiyete ndo seɓete leydi ndi to wiyete aguel hoggo ko famdi foof noon jangu angun jangu noon kañgu woni ɓurgu musde no fewi tawa kadi ngun jangu ɓe jofi tigui ko base MINUSMA tawatedi e nder adde oguel aguel hoggo hollirama ngun jangu noon ko famdi kala koninkoɓe joyo taw ko lafaji mbulaji cadnaɓe mbasi hen nayo jafaji mbulaji cadnaɓe mbasi hen pittali mumen ɓe nguna jangu noon hollirama tigui kamɓe wat boni ɓe idi ko aynaɓe fodde rakataji nogas e nder oɗon camp rewi hen noon caggal ɗum kadi ɓe mbaɗi werla tufanoɗo bomba woni kamikase wawi fettude fettande musnude fewi ko ɓoyani mum noon ko fodde sagataɓe temedere taw ko jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe ɓe gaari dow motoji ɓe otoji ɗi hinde pikkop ɗe mbawi tigui nadde e basé ɓe ayno hen piyande lafaji mbulaji cadnaɓe noon holliraɓe tigui ɓe dartimana doole mabɓe ponno fodde waktuji tati kore condine duka hakkude mabɓe ɓoyani mum noon ko ɗon tigui la ɗon tigui daadiɓe leydi France tawateɓe nder leydi Mali ɓe hinde barkan mbawi addude laaɗi mumen diwoji e mbadi renfort ko ɓen noon mbawi riwtude ɓe ɗon pelle ceɓitiɗe ha mbawi yatirde ɓawo ha mbawi yattirde ɓawa noon ko bila kuliraɗe noon wonde ka yewɗo saaha joni ko daadiɓe nayo taw ko lafaji mbulaji jeeyaɓe nder leydi cadda ko kañumen mbasi pittali mumen daadiɓe hewɓoɓe kadi marmi hen fodde kadi kene wona wat boniɓe nogas mbasi hen pittali mumen so tawi noon ko jangu wangudo hakkude leydi ndi to wiyete jafaraɓe taw kadi waɗɗani to wiyete tenkundu e nder région mo mofti toon noon ɓe mbano ɓe janno tigui koye base koninkoɓe ɓe hinde fama woni forces armées maliennes gun jangu noon ɓe gaari tigui ko sanga 5h subaka woni tigui ko addi salatu seeɗa caggal ɗum noon daadiɓe tato mbasi hen pittali mumen fodde taadiɓe sappo joyo kadi mbarmi hen barmande musa no fewi laamu ngu noon holliri ko wasi toon pittali mumen taw ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ko hakkude ñoyo ha yetti sappo mbasi toon pittali mumen taw ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ñande alakamisa nde noon woni ñalawma goto ko addi tigui nguɗon jangu tawa daadiɓe leydi France ɓe hinde barkan mbaɗino opération pattam limijo e nder nden ɗon fande nder région mo kita
lelam e nder on operation non be kolirin tigbe mbari be jobi ma fitanu terroriste goto wondude e jom suude mum be mbawi kadi barminde cukule la bingel mum en dewel tokosel la fewi ngel non wawino entrede e be ndari ke mbawi kadi nangude dido wolbe taw ko jiyabe pelle cebitide be namede dum en prisonnierji janguji non janguji didi kal non jangu woni wadangu to agela hode to dabe jafraabe kalam hollerama tigi ha e odo saha joni hay fedde sebitinde wotrem ala fuddibe yeytade ngudon jangu kono hakkilaji fofa kedi kay koy katiba benan jiyabe fedde katiba ta ko jiyabe gurbam de soutien de l'islam e o musulman tawtebe der nen fande hewbe wadde san guju mum ne kala saha ha joni ko leydi malike deden dadi be leydi France woni tigi dadi leydi France ta tebe der leydi Mali be hinde barxana be badino operation mabbe be jobino ma der operation jobino ma pitali kena wana kay chapo ya jena yo jamburu taw kadi koy wonnobe e yangi mumen du wonno ko gila nyande didi etne di lewru de la tati lewru janvier hitande ujunaji didi e noga se gom dum nona ko gila lewru janvier hitande ujunaji didi e noga se gom dum wonno fay tukina non faade o do saha joni halaka digata yupetage sabu kay dendanga la pelle taw kadi ko pelle darnibe hagge innama adem e pelle malinabe kulli fof e malinabe hewbe kolori den dangal be yobabe pitali men an joba ton fof ko jamburebe wonnobe welnere yangi mu men kambe pelle ci kambe non kambe darxana woni dadi be leydi France ko be yeddube dum ha sori ladde ha e odo saha joni be politique wonde kambe kayin ko pelle cebitide ko ben tigi yimbe jabe pelle cebitide ko ben be jori pitali ko ben mebe be bari be jobi pitali mu men am viti munisman woni tigi casque bleu la faji mbulaji tawtebe ndra leydi ngali be badino enquête mabbe nyalawma hanki onon be kolori tigi rapport mabbe cimtol ko fati e odona enquête e der enquête onon be kolori tigi wonde enquête o tintini dendangal be pitali men sa point jene wara be kala ko jamurebe wonnobe e belama mu hayne do goto hen gotom wona tigi jiabe pelle cebitiden tiagalnde on rapport yalti non deputeji kewdi taw ko deputeji leydi France taw tebe suudu sabiyeji ndu leydi France ha tinti non taw ko jiabe landa witebe France insoumise misan e rima laamu leydi France e dadibe leydi France kala ne jebbilto tenktina tigi gongdina wonde e odo saha yon ko bavir be mbadi woni tigi ko be yobbi be pitali jamburebe be kadi be mbal be mbade be jafno walla be biyam mbada ko wiyete tigi idiyam be e rima non ha tenktina non e rima kadi laamu leydi France ha tenktina France parlim woni tigi jagodo leydi di kalfinado ko fati ko nin kobe wondude e Jean Yves Le Drian jagodo kalfinado gede tiagal leydi de ustata chemte ustafanane bawa tigi gongdinde ganda tigi wonde ko jamburebe pitali men jobam ne bawa tigi yafnade walla mada ko wite bosude walla idiyam ne bele jam e kisalle arta kay kondo be datta fenande yimbe ben ko fati e ngudona jangun gum beta kay ha e odo saha joni wonde ko pelle cebitide be jofi pitali mu men nan ha joni koy on fannu kedren nyare alkamisa gonona lewru ndu do gondena on France hono tigi hono odo bitedo Florence parli ta Florence parli ta kany woni jagod leydi kalfinade ko faté ndem kay kissal gardido koni kobe leydi ndi o wali no jillu makko non en dara bamako lamor go leydi ndi o joddima e do joddima e banda wo gardido lamu sabbo de leydi Mali e be jewtidi ko juti non ko faté kay e ciilagal modjal ko faté tigim e gonka leydi ndi e do saha joni ha joni kabruuji mena e demgal pulaa senumi mato leydi Mali ko to leydi Mauritanie pudarde nan aljuma hanki o kikiide kirdo Mohamed Cheikh El Ghazouali hole jo leydi ndi o jofti tigim e dara nakshata lamu ko leydi Mauritanie to bowala laade diwajangal umtum sim o tawi ton delegation timmodo ne ari jabbade mo taw on delegation ko hal ko protocole kay halfinabe ko faade gartu gol e jagulo hole jo leydi o wodi o umri non koto nyame lamor go leydi ni jeegam nawno mo ton non ko tawtori yede kay ko faati e investisseur o dona hole jo kesso leydi ni jeegam bitede Mohamed Bazoma ha joni ko leydi Mauritanie kettoden jagodo leydi ndi kalfinado ko faate cellalade golidibe mum be kolori tigi wande aljuma hanki on bilan ko fati coronavirus be kolori non ko ujunete medde jeedidi e capanne jena e yimbe nay kanyumen kolkise non nyalawma hanki on der waktuji nogas nay cekkidi hen nogas jeegom tawama e jati ko fidabe morosa covid 19 jena e der be cellano be sapo jeedido kepti cellal men hano hanirni hayne do goto non ala mo rafio yobi fitanu mum be kolori non e der balde nogas jena e cekkidi ne der jok leedi senange be murtani kalam ko yimbe jena yo tan basi hen pitel men taw ko rafi corona yobi
hôpital imumena ha joni ko leydi Mauritanie keddena la direction de la protection des consommateurs et de la lutte contre la fraude woni tigim halfinabe ko fati kay e hageji be dona consommateurs ji woni tigi consommateurs so do be der leydi he habotobe kadi ko fati fraude be mbadi be jini tigi ko fati be bayini aljuma hanki o rapport mabbe ko fati e lewru may non be ke wadde kala lewru somayi e be ke wadde rapport mabbe be kulire kay e do saha joni ko be golli tawr kadi be kulire dum ko ministre kalfinado ko fati e commerce be kulire non e der lewru mboya maynndum ko fadde uju fadde temedere cappande nay tonno marchandise uji di cappu men gasi e marchandise uji cuuti di be kepti e juude commerçant ji be non dani tim tigi woni ko duppa e der aliti e kala dum nan ta ko ndu don lewru wotru woni lewru mboya maynndu be kolli don ko be nangi lewru maynndu non ko be bayri nangudi kay nangane wade ni hewde ko fati produit yi woni tigi gede nyametede burde hatuji nede taw kadi ko de happu mena gasi e marsidi suji cuynudi cuytudi e der rapport he kadi be kolli kadi e der rapport mabbe he wande kay la mouleydi mauritanie wawi joddade e commerçant ji mawdi grossiste ji kala lawde yewtite mabbe ko fati cioggu priji taw ko gede burde hatuji nede e do saha joni ko wayno maro nebam sukaram ko wayno kosam ko wayno farine e gauri e gede badi non be kolli kadi e der rapport he wonde lamu leedi Mauritanie kolli tikina na darina dole mum ponno mbede den gede burde hadajinede burde soklede o do saajo ne mbasa ngakkude kay wadde rupture e der aliidi he kala ha joni ko leedi Mauritanie kedena Mohamed Cheikh El Ghazouani hore jo leedi ndim o waawino joddade kay e saha kay jillu makko to nyame lamor go leedi Niger o joddino ma ton non e nando makko sehil makko hore jo leedi Senegal gala hono Macky Sall non be bawi yewtide ko juuti ko fati kay ngam be yewtidi ton ko juuti non e sahabe jano investir o don abitale Mohamed Bazoum horejo kessi leedi Niger be yewtidi non ko juuti kay ko fati kay e peje de poti wadde nyaasade galle ceyla galam modjal gongal hakkunde leedi de didi ha joni ko leedi Mauritanie kedrena Mohamed Cheikh El Ghazouani e der jillu makko to wonno to nyaame lamor go leedi Niger o wawi tigi joddade ton e kanko wawi joddade ton non e colonie Mauritanie naabe niyankobe Mauritanie tawtebe e der aliidi he tambe colonie Mauritanie non tawtebe ton be bawi jangtanade kam be bawi jangtanade mo dendangal la cadele mabbe burde tinktude de be jogi o do saha joni e der aliidi Niger hore jo leedi di non holri tigi ma daro la mu gudaro dole ponno kay mbere pamudiral modjal e gurdam mabbe fente hano hanit ni holri be kadi e boje kewde de jogini wonande danniyankobe Mauritanie tawtebe cagala leedi ha joni ko leedi Mauritanie kedden la mu leedi Japon be ko tigi be am gaddi ballal paydi ngal feyi faade lamu leedi mo faade besmu leedi Mauritanie ngal ballal noné o do saajun to bangé khalisé ni gimeti ha 1,6 milliard woni milliard pichal jeegom to ko khalisé guyam hena 109,531,500 taw ko limore hesere khalis keso am ko to holliraba tigi ko faati e ngura du ngan ngura non waawi feccede e ujunnaaji didi e temed ujunnaaji didi sappum woni 210,000 famille taw ko burbe famdude sembe burbe do folde e der aliidi hen be kolliri non hen cappande joyi e go million e temedde jeegom mille hen 51,706,700 uguyam taw ko limore khalis keso dum non ko fati kay ko fadum non ko fati kay e micro projet ji ko wayno kay nanude ndiyam e wadde forage yoga e nokkuji ko wadde grillage ji kadi e yoga e nokkuji demetedi e wadde kadi e wadde e wallide wadde projet ji ta ko projet ji baddi ngartam ko wayno maraîchage e ko nandi hena siftindi on non ngal dona ballal ngal biiden 1,6 milliard ta ko khalis uguyam ngal arno tigi ko mbadi ngura ko wayno mara gede baade non ko dum tigi lamu leedi Mauritanie waawi yeetude din maroji ha waawi hebde de don coopérative ngam wadde di dona projet ji dim jidi wadde o do saha joni der leedi hen ngam yidde kay faabaade yoga e besnguji hono commission de hono commissaire à la sécurité alimentaire mo leedi Mauritanie o holliri hen weltaare makko no feewi o duwanima leedi Niger e leedi o gunnima di dona leedi witeni Japon e ngallo balal paaji ngallo fi wadani leedi Mauritanie ha joni ko leedi Mauritanie kedden hore jo commission konkoraaji der leedi hen o holliri tigo yeddi ha sori ladde ko wiyete kay wande ko faate ngellona kawgela bitengel eni ta ko ecole jelto ko faate janginobe ecoleaji banno ne leedi hen hollerama non wande fit wadi ko faate di dona épreuveaji o yeddi dum ha sori ladde o holliri tigo haye fit goto ala baddo épreuve mabbe gadan non
non ko kura ko no tigi ko épreuve anarab on non yi fonno wonde ko waktu timuri inerdi tam holiraama non ben wadobe gela kaw gel timmata mintaji chapane tati ha chapane ta kambe fof be jalti ko dum non yimbe hewbe kolirim wonde wadi fuit kono hay fuit gotam ala baddo e odona gelona kaw gela enim kabruji men e demgal plaga seno mimata leydi mauritanie koto leydi senegal paden jen hato dagana to dagana non aljuma hanki wodi di lewru avril do didi lewru avril gonde nuko policier goto wasi fitande muduma hakkune to wasi fitande mum e ndara mayo hakkune leydi senegal e leydi mauritanie woni fleuve di senegal tanko policier onon ko police de frontiere e de ko police de frontiere e ko ko police non police de frontiere de l'air woni paf tawte do e ndara rosta ko garnode mission mudum e ndara rosta senegal ko on wasi fitande mum tawa kadi ko jodi dem kanko policier onon oridino ko trafiquant goto senegal la de oridi on ha yettindi yam fi e mayo go ko do tik kanko ne o plongi on nati e mayo go ko do no wasi fitande makko yoli hen goski makko non a yitama ha joni ko ndar leydi senegal la keddo den la mo leydi senegal holri tigi wonde bo e tabe udita consulat mabbe e ndara wuro witengo dakhla e ndara leydi e ndara sahara mo leydi maroc ko nyande altine joyi lewru avril gonen dum so tawi ala ko fali ko den tigi den on don consulat wa watti dim uditede hano hanitni so dum ala timo non ma leydi senegal tawto e doggol leydi el taw kadi ko leydi le sehlabe golatu nyaw uddibe kayi o lo saha joni consulat ji men e ndara di don e ndara leydi maroc e ndara sahara mo maroc siftinde on non kono gasse gol leydi puddima uddide consulat ji men e nder ɗeɗo no guri ɗiɗi tawtede nder sahara maroc woni tigui wuro witengo la yuni e wuro witengo dakhla to dakhla non ko ɗeɗo leyɗeɗe kañumen puɗɗi udditi toon consulaji mumen woni leydi gambie leydi guinée leydi djibouti libéria leydi burkina faso leydi guinée équatoria guisseo leydi guinée équatoria leydi haïti e république démocratique du congo wontude e dowlaji tentuɗi amérique ko ɗeɗo leyɗeɗe puɗɗi udditde consulaji men to dakhla so tawi noon ko ndera goɗon wuro so tawi noon koto wuro witengo la yunet la yunon so tawi koto la yuno ko ɗeɗo leyɗele puɗɗi udditde no consulaji men ko wayno leydi comoro leydi gabon centre afrique sawo tome e principe leydi burundi leydi côte d'ivoire leydi witirim iswatini e leydi zambie wondude e leydi jordanie ko ɗeɗo leyɗele puɗɗi udditde toon consulaji mumen ha joni ko leydi sénégal keddoɗen ko fate coronavirus abdoulaye diouf sar ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala ñalawma so hollirde ko fate bilan de santé mo leydi sénégal ko fate oɗo mboros biteɗo covid sappo e jeenayi ɗe kolliri noon ñalawma hande o wonde nder waktuji nogas enayyi ɓennidi ɗi ko ujunere temedde jeegom capantato e yimɓe joyi kolkiso taw ko tumanoɓe wontude e mboroso coronavirus e ndera holkiso he noon hena capanɗe jeegom enayyi tawama e jaati ko morɓeɓe marɓe mboroso e ndera ɓalli mumen ene qime noon e nder temedere kala hen joyi piccel capantato hen jeenayyi ne gondi e rafi o e ndera ɓen capanɗe jeegom o e nayo hen nogas goho ko contact suivi woni men mudirnoɓe wonduɓe e rafi o capanɗe nayyo e tara heddiɓe kala ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa hay goto men ganda to keeɓi rafi o e nder ɓe cellano ɓe noon hen capanɗe jeetato e ɗiɗo kepti cellal mumen hano hanirni pati galleji mumen nogas nayon tambisane ma ballitede fofango leydi sénégal ɗon ñalawma hanki o faade hande ko yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittel mumen tawa ko mboroso covid sappo jeena yoɓi pittel mumen toggui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni leydi sénégal ene yaada capanɗe tati e jeetati ujunere en temedde jeenayyi capanɗe joyi e tara winditiɓe doggol coronavirus en capantati e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeegom e sappo enayo kepti cellal mumen hano hanirni ujunere e capanɗe jeegom e tato kawri ela dial temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e joyo nana keddi ñalawma hande o e juuɗe safaroɓe nder leydi he kala taw ko wonduɓe oɗon mboroso biteɗo coronavirus ko leydi sénégal ha joni e ndera kawlaka to ndera kawlaka to auberge biteɗo napoléon mo kawlaka ko goski sagata gorko goto babiraɗo kañum tigui yiita toon ene wasi fittande mum ñalawma hanki o sanga 12h45 o wiyeteno noon ko jakkite o jibina ko 1963 ko agent de perception municipal mo kawlaka soit taw noon andede holko yoɓi fittande makko soit andede holko yoɓi fittande makko holirama noon ko sanga 11h00 o yetti tigui e nder oɗon auberge woni hôtel omo ari to noon sanga 11h00 nde yeehi noon o ƴetti chambre taw ko chambre T114 woni toggode temedere sappo e nayyi e nde yeehi noon ha woni 12h40
45 don tigi be ngari e dara chambre mo woni be tawi tigi o mo wasi fitanu makko so taw non andere holko yobi fitanu makko o yi no so taw andere ko yobi fitanu makko nonan holirama kadi o mo arduno don suka debbo goto suka debbo on non tagal kayde teski o wasi fitanu makko don tigi de be ngari be tawi suka debbo nade soyde hay o do saha joni so taw andere holko yobi mo so kadi andere moni o do na suka debbo ha joni kabruji mena e demgal pular kalen ko fati e dawrugol benna bokku yakaram ko landaji taw kadi ko yadubi e mijo Macky Sall hore joleedi ndi be jubbini non mitinga mabbe molanteedo Allah woni mo bujal mabbe molantengal Allah ngal benna bokku yakaram yubbino e dara kawlakam e dara mo wudral henona hono goto e mawbe benna bokku yakaram biteedo Modu Jaya Rahman o udi o suudi ton o wukkiti non kongol non ko holliti tigi wonde tigi belado e metado kala wonde kambe ko be gembobe Macky Sall e sungoji paadi yoy wonto kay mbiri mabbe sungoji paadi e mbadi 3e mandat o wadi tigi kilnes Macky Sall sera notre candidat pour un 3e mandat wana kongudam non ko kongudi o don biteedo Modu Jaya Rahman suuti in kongudo non ko ndara mitingo e erima non dendangal classe politique kala mo leydi Senegal ha tenti non e sukabe ndar tolang woni jeunesse ndar tolang kay be mbaba tigi doftude e Macky Sall miji mum be mballa dum kadi ngembade na wawit kay jamtoyde le follamo ha addo leydi ndi o holiri non o holiri be mbattu hakkilabe kambe sukabe yobe ngandu wonde Macky Sall horejo leydi ni nana watti hakkile mum no feewi e sukabe nana kadi jetta dendangal caleere be jogi kala nana jewana be solution ngaji mo wala wawde weltindebe ano hanitni Moussa Fall koy mawbe cetal bitengal la predam e mo kawlaka on e totra meeting ngam onen totra meeting mo totra tigi meeting o holli tigi wonde o do meeting mo lantedo Allah ne holli tigi wonde dendangal departement mo kawlaka kala woni tigi ko cagal Macky Sall do kadi ne tentine wonde APRM woni Alliance pour la République ko landa Macky Sall ko kany woni majoritaire e dara leydi e dara kawlaka ha joni kabruji men e demgal pulaga seno mima to leydi Senegal ko to leydi Burkina Faso paden to leydi Burkina Faso nyande alkamisa golol avril gonden du ko wadde bonibe kany metti gi mbadi nyangu men pelli pelte jabe pelli cebitide mbadi nyangu men e dadibe konin kobe leydi ndi to rewo gendi ndim e dara commune bitedo dablo e dara ambiscado nona civilaji jeegomo taw ko yini jamurebe jeegomo golotnobe e dadibe kay habade ko fate pelli cebitide masi hen pitadi mum men to leydi Niger paden Mohamed Bazoum latima aljuma hanki o horejo leydi ndi o lomtima Mahmadou Issoufou ko nyalawma aljuma hanki o wonno tigi ko wite investir makko ko nyalawma hanki o jetti jungo makko fawe deftere Kamil Qur'an o wondi wonde tigi ma o jogoro leydi ndi hano hanisni ma o kadi den nundu e to bangi kulel tungargal leydi ndi kalam yimbe hewbe nan ta ko horebe leydi e artibe ko artibe tigi gouvernement ji bawi tawtorede o don investir ko wayno non en tawtora o investisna Mohamed Cheikh El Ghazouani horde leydi Mauritanie Macky Sall ko horde leydi Senegal rak marka Christian Kabouré ko horde Burkina Faso for yadema ko horde leydi Togo banda wo ko horde lamu sabbodum o leydi Chad no leydi Mali hono mona Abdallah Hamid ko premier ministre mo leydi Libye hono Fouad Oukka Kay hono Fouad Oukka Tay on ko ciuko horde mo leydi Turkim Enedjian Karizan Yves Le Drian ko jagodo leydi Francafinal gele ciagal leydi wondude e Moussa Faki Mohamed mede on non ko president commission fedde union africaine be do kala e wadbe mbawi tawtorede tigi nyalawma hanki o dona ceremony jojjinde kay ko fati o dona bitedo Mohamed Bazoum abgardido leydi Niger ala sahajoni hajoni kabruti men demgal pular ko to leydi Cameroon paden leydi Cameroon subaka hande o finirti go sunare mawnde feewi tagal jaltugo lan aduna o dona betno le Christian Toumi gonnodo archevêque émérite mo douala goto non ko goto e mawbe burbe mawnu to bangi dine Isa yankobe e dara do andar leydi Cameroon ha tenti dara do la ko yelti aduna subaka hande o yeltiri aduna non ko dubi chapande jenayi e gon tanko non holirama tigim o do saha kala wori tigi ko dogde koyde jamnano jam artiri e dara leydi he kala hakune tabu wietebe anglophone e francophone no jam kisal artiri e dara leydi he kala ha joni kabruji men e demgal pulaga se numi mata leydi Cameroon gaynitina kabruji men ko to leydi Taiwan to Taiwan non ene tawet sunare mawnde ne feewin
tagal kay nyalawma xanki on train mabbe wonno ton accident train o deray taw non sabi deray gol train on ko engin goto gonno do e gollade ndara tinel ko on engin non tagal ne frein gaaji mum amé da ci wawi tigi tataren yani e train dum sami tigi ha train on tammi ha wadi derayen to holirama non fodde chapanne joyne do wasi hen hôpital men temedere chapanne jiddo neddo barmi hen e ndara wasbe hen hôpital men be non hen goto ko frejenaade hen goto kadi keddido hen wadi kadi amerique najo musibe teddumi gasi ha labi dum do wonno ko min tonga non kabruuji men e demgal plat do e halirde he ko musiddo mon seyli mon khali abouba to karallagal do ko min men seyli men saydo abouba tetti malaki jam do jamal la jogobe jogon